gaceram 6 nanta ayan odo ka tirian hanga wala mun go lidigo mi fudal tona mi sukiral ga jen yura anje lido tora yimɓe jo a utilisé hollumni la famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen haalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen haalis sa gañi men haalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi jo hebani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo fodani se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodani it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima tawa waitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Maria Allô oui ça va Amadou Arseni بدأت تنفذ ça va alhamdulillah Seli mborda أنا ويرد يبتل الحمد لله والله يجي بدم دورك تاوجي مم كيا كجام إن شاء الله ما مرقل ok merci bonne journée tan noddam ko xew la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima tawa waitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria alaikum salam wa rahmatullahi sama badai tabbata Arsene Mahmoud mashallah wallahi tampere hani mijoji fof wallahi ça va ato jawat mi da men kay men poda tutun mijoji hakkati
après il liggéeyaaji ɗiɗo a fuɗi fof a wawa wasmide an kam au moins tu es là toute la journée t'as pas de problème voilà mon fils mbiɗa ko ça va mbaɗɗa e tampere ça va moɗo aɗa selli machallah alhamdulillah gal woni wa celli kam machallah am jaltino gilnani tout tokor bako min joni ma woni une semaine mbiɗa noon jonɗen jewten hande jiɗmi jewrden entre ɓiɗɗo e bamum walla entre gorko e gorko par ce que d' abord mbiɗa yiɗi andude an holko woni probléme ma je vois pas c'est dernier temps là holko woni probléme ma mi yayi nala problème et pourquoi namno kam so tawi mboɗo jogui probléme nala probléme papa alan ko tagim namdade c'est que min aɗa andi ka ɓiyam mbeɗa horsinma kadi aɗa andi ala mo joguimi sana an walla miñel oui kadi an aɗa andi mbeɗa horsinma kadi aɗa andi kala ko musma musata mais j'ai l'impression holko mbanmi taw ça te plaît pas donc haalnam hollo min horam j'ai envie de savoir c'est quoi ko toon kayen paami hollo c'est que parce que ces derniers temps là du fof mi famanimo faman kam e batte fof batte liggeyo jaalabi maɗi pour mi mbimi d' abord ko yen jodde pasta mine ma so tawi en joddima eɗen jewti ma haalnam holko woni holko woni probléme ma pourquoi ɗum ɗo an kam mi sehi aduna ko ni an so mi noddimama ƴettata nottuɗa arde ɗo hen ko woni wona haydar seydi ko temps uji tan kadi min ko nanuɗa e hooram anene ramat ko wattini kam hay hirsude arde ɗo hay so mi yiɗi arde ɗo alde siri ko gacce mbarat kam miman sawal accanam ɗi haaluji keɗani ɗum noon tan hanno ma so mi noddimama ƴettata téléphone ma wona ɗum aɗa mi saybinani téléphone am mo ɓuurani joga temps kana en plus mi ko kalanɗa ham anene ramat hene battindi marde ɗo ko hanene joie yam ɗum addi joni hay ɗo galle ɗo mi ronkiran arde ɗo par ce que gacci kon nangi kam ha téléphone mere haɗimama arde sehilam tago ɗum hanma ar mi ɗum haɗani mere haɗimama arde wallay ne tedde em umma joni gallami mi ay hayɗo wadde ne seedi affaire noon joué am ha joni timi ronkiran e yartiyam aleykum salam amadou ça va seydi ay tampere machallah ça va alhamdulillah mawɗo machallah Bayndri wallahi alors celi ça va bela jam machallah sino goɗɗa ça va seydi aɗana jam jinnaɓe mbaɗi celi alhamdulillah muɗum machallah jam tan ni gorɗo ça va naka journée ma ça va non ha liggey o mawɗo aɗana jam ça va alhamdulillah machallah ça va machallah ko mawɗo min mbeɗemi nder lacca man jawno haɗama yaade waɗam seyi inchallah mbeɗen pour te dire mi ala probléme mi ala caɗele mais seulement an no poɗɗa mbiyammi min mbiyam ko no poɗɗa waade yam ni sar wona a wayat noon mais oɗon côté je te vois pas quoi par ce que min mboɗo yiɗi ya famu par ce que min sinno ko sagam hande kala ko nguuremi walla kala ko wawi wonde hakkillam tu seras la première personne mo joddoro mboɗo haala noon par ce que tu es mon père tu vois mais on pamata comme papa alan ko haɗa men famdemo est ce que alan ko haɗa men famdemo haɗa men famdemo ko an e hoorema haɗa men famdemo par ce que an e hoorema bonni pour min an e hoorema a famani hoorema an e hoorema ga ɗon idi wonno ko so tawi gandanɗa hoorema aɗa wonde jibinaɓe so tawi aɗa jogui probléme walla a natti famde hoorema ko an e hoorema foti yaɓɓude gara e jibinaɓe ma kalda ɗum par ce que souvent min mbeɗa wi min mi yiyani holko mankira ɗum kalta baaba fonno darnade ɓiɗɗo min mi darni mum ɗon kadi yoni tan e âge mo joguiɗa o e responsabilité mi guittimpawmi e dow ma o
kono noon neɗɗo o wonto tolno o won nokku wonno mbaata yimɓe ɓe mbawa wiiden jaadema hen mbiɗa ari ɗumen tawma e ko miijoroɗa holno min tawiratma e ko miijoroɗa ko min ganda ko miijoroɗa e kadi e gueɗel gongel ngel so tawi jiɗɗa ko yomen tawe e comportement ma mo joguiɗa o pour ma an joni jiɗɗa ko yomen tawa yeru mo jiɗɗa yaade fof jaaha yeru mo jiɗɗa artude fof garta ko jiɗɗa wadde fof mbaɗa donc ko ɗum jiɗɗa an pour ma an joni ko ɗum jiɗɗa min yomen tawma hen non wona ɗum ɗon wona ɗum ɗon mais le fait que min to jartem ɗo papa to jartem ɗo pour l'instant min haydara mi sowata fuɗɗade à part liggade aduna papa min je vais devenir un bon homme je vais devenir quelqu'un de bien an kam maro a yiɗa yirdem ni tan ham maya chaque fois tu me vois travailler dawde jippade tout ça y a de certaines choses il faut que mi essaye adoptade guilay joni tu comprends c'est vrai que dernièrement a invité kam a wini kam ma wonam surprise et puis tu m'as dit inviter qui je veux inviter la personne qui j'ai envie d'inviter ten garmi nde c'était pas du coup welani kam mais ala ko mbawmi hen en fait mi kam gadduno ɗum rek cikkanum aussi ma welmon te kadi ko parti e gurdam min on jour gaddumi pour yonji toro baba vraiment mi jaɓi tigui e haqqe ko mbiɗa ko aɗa sohla men darnoma no fewi e kadi réseau pour laquelle ko jira ko ɗo e nder joƴƴinma ay min instant no pornoɓe mani hende peut être wonko dañƴa won chance mo dañƴa min mi daña noon ɗum jimmi yafam e kadi o période mo gonɗa o période tan mo gandanɗa hoorema cohluɗa waajede o période mo gonɗa o tan cohluɗa waajede ɓe mbima noon nagge ene feti ɓiyum kono nanji sa yi mbeɗa wulle ma sa yi mbeɗa dudde ma ɗum ɗon fof ko yidde ya wayno moƴƴiran par ce que won jaɓɓal mo jima mari yaɓɓa mbeɗa andi sa continue ɗum haydara jogoɗani firtude ɗum min oɗo wima noon pulaar noon ne wima iddiɗi mi suudere ma rende jaalal ko jira ko ɗo henne ko mbiyatmami ko ɗo fof ko yidde ya wayno moƴƴi gongo wonko mbaɗɗa e welɓe kadi ne mbaɗɗa nde alle mum weldimi siftor kam min mi dañini ko way noon peut être oɗon mamma daña noon comme min no mbirmami ni il paraît que ñande arin ɗo ma yiɗitimo hono jour foti wonde a yewdi e maire o wonko heeɓi haalandam Allah waddi men kilat famdi ane memu on sehlani te machallah aɗa yonni hakkude mon on baddi ko heewi kadi guila cukaka mon Allah waɗi joni onon fof omo woni promis aɗa wonde neɗɗo tout le temps sino haala sito haalaji walla hine wadde on c'est inquiète a jogui droit haaldude e jomum e min poste mo gonnami ha joni ɗo ngoni en tant que min Amadou comme grand frère ma fami te an wona majjirama kala ko kewi galloɗe timi e min e Mariam to min jawɗiɗi fof ha dewgal waɗa fof ala fof majjuɗa hen fami aɗa andi nenam so jooɗi wimam min mbiɗa foti waddemi deuxiéme femme emi resi ɗum ko haalaji mawɓe tan mais an hoore ma andi wawa wonde te Mariam ñamlani kam ɗum ɗon fami ni noon tan tinnuɗa hoore ma ko haali ko mataw ko yente makko mais Allah andi an andi min mbiɗa andi wonata fami donc woto ɗum haade arde ɗo woto ɗum haadema comme grand frère ma tan comme d'habitude sa sohli kam noddam minne somi sohli mam en tant que petite sœur mom nodduma fami sohlimi fof ma wannam ɗum mbiɗa andi wala majjiram par ce que on situation kewɗe ala waɗanno kam ɗum donc ɗum jiɗmi continue en tout cas mi kay kilo ɗo jour ɗo haali de bon mi arama mbiɗa yiɗima mboɗo horsinma kono min kam wonko jimmi hannde wona ko wona arde hannde amadou waɗemi deuxiéme femme sabu hakkude Mariam e amadou wayi hannde ni wiide min mi ari hannde mi lombi ɗon mi bonni wonko ñaaguimi Allah ko heewi ko wona ɗum
mariam so jibinano ala ko wawi ɓe so allah rokkat ɗum min fitti min komi secour maɓe somi jibinani minne komi jaltintede gallo min nomi jaɓata ɗum min hannde somi fenani hakkude ma ane mariam mi jotta ko mboɗo bonna par ce que min e ma e maymun ken goto par ce que on ɗaccu tan jagguno min hannde maymun nanguimi ɗum ko jimelam ko fofam par ce que kala ko waalem koye makko ñaltata kala ko heewe gallo mbeɗa andi wawa wonde hannde mi ummoto min an hannde mbeɗa lombo hakkude ma ane mariam par ce que yoɗani ko adi fof c'est vrai ni kamɓe ɓe ganda hono e ɓerna min en haaltan mi wawa widemiro haala won certain haala deƴƴum tan jomum hami yaha kono mbeɗa andi wawa wonde min joni kadi goto jiɗi ya wallitan men wonde ɗum noon ga won acci ɗon insert ɗum nder haqqille ma par ce que ko hunde ko ɗum gandanɗa hono wonata ga jamais de la vie fami joni wallami gueɗe gotel essaya raison de maymoun no artir haqqille ma par ce que ɓe galle joni ene metti mais ro comme ma anda ko mbaɗantumon a faami merke a ɗaccita ɗum e hakkille mum kasi mais ro mi anda ko mbaɗantumon mais maymoun kam sehil ma hoɗo ala min maymounam gère ɗum kay essaye yewtude makko ɗon inchallah artir hakkille ma par ce que min gallo fof c'est ma famille a faami donc mi yiɗa gonanda hono wona gueɗe ɗe muuseɓe a faami ɗum tan jiɗi mballita kam inchallah so Allah jaɓi wettima fi par ce que mi andi jooɗe wandi ñohi leydi sir et certain ko haala kalano ɗon mboɗo andi rahmat hoɗo waɗa kono noon to tenano ɗon ɗo ɗon min ñukintono mboɗo andi o yiɗi ko diftade haqqille ma o omo ittuma eɗo gonɗa ɗo omo ittuma e ko jirmi mbaɗa ko kono noon mboɗo sikki an aɗa foti artirde haqqille ma o jinmi ko gartira haqqille ma o mbasa wiɗa difto haqqille makko o miijo ngo miijimi ngo ñaagimi allah ko yo allah tawtaɓe miijo he wona goɗɗum jinmi annene nde mbayrannomi ka suku kono aɗa jogii haqqille kadi cukalel laaɓe cuuɗi ñamdata koye mawɓe aɗa anndi kene yewtidiiɓe e kala sahaa ngonnoɗen haa hannde jinmi ko to ngonnoɗaa ɗo ngona ɗon hay nder woto itte ɗo aɗa min hanki neen to gonnomi hanki heccange haa jonko ɗon ngol mi alaa ko itte mais min noon pour min cikkimi so mbiɗi weltindema mi wimami ya invite neɗɗo mi jiɗɗa walla mo niɗirɗa fof min pour min wonno e hakkillam Ousmane gardata min on toon janumi mi waɗa noon kay e nder hakkillam so tawi mi wimama ya addu neɗɗo mi jiɗɗa gaddanta kam ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma mi anda min musimi hen ko neɗɗo mo anda hayto jeeyani neɗɗo mo anda hayto jeeya c'est pour cela gaddu mom nak pour jiyo mo gandon c'est vrai mi meeɗa haalani mon haal makko mi meeɗa wiide mon haydara e makko mi meeɗa haalde haydara e makko mais nde mbirɗa kañum invite mo belami de min je me suis dit que c'est une opportunité comme ça mi adda min qui compte une personne qui compte énorme pour gurnama min addamo comme ça ama famille jiyamo c'est ça ko pour yo gandumo aussi c'est pour cela gandumo oɗo neɗɗo Ousmane c'est mon frère oui c'est mon frère omo wano tawede kanko hoore makko mais bon kanko on hoore makko un jour omo jogonode strict à faire c'est pour cela min mbawan ardude et raison pour laquelle gardumen oɗo papa j'aimerais bien que ko mbiyam ko rek il faut essayer à famde ɓiye mi wonani cangarta mi wonani ko Allah yiɗa mi wonani haydara ko ɗum donc tout dans ce que j'ai en train de faire à ce moment là c'est pour la famille surtout oui en tout cas to warba min hankadi bir sikran ko porno wiidem ko fon wiima haqqe noon ko kalɗa ko mo wima mamala ma e guiri ay usugo dem mi anda ko wonema mi yiɗa même pas andude ni ko wonema kono noon so tawi ko o woni mbiɗa fof ma o woni avenir ma e min kam gueɗel guurel tin mi andi ndem entreprise kam ko min jeeyi société am kam ko min jeeyi a faami wona faami jino wiidem ko société o société am min jeeyi mi jotta ko duuɓi ekkitade mbiɗa liggo mo yama waɗa hunde ha forte goɗɗo ngara an mbiya bonnino ɗum ni par ce que o mo jimi ɗo henno o sa yeppade me heɗum haalam ma ayi mi winoma ar jooɗɗen jewten jinnomi ko jooɗɗen jewruden mi yiɗi andude holko woni probléme ma kalna ham so tawi wonto mbawmi darnademi heɓe darnoma
wonno ka ɓiyam neɗɗo fof yiɗi ɓiyum wayno no moƴƴi so tawi noon min ala ka haala mo gaddanta kam ɗo henni sana ko o woni adunam walla woni ɗum ɗo am walla mi anda ko jiɗɗa ko haalde jiɗmi wiidemo min ka wondi oɗo désormais min mi yiɗa yiideme gallam kalantamam ko gonga ay oɗo mi yiɗa yiideme entreprise am mi yiɗa yiideme nder gallam eyyi so tawi neɗɗo so felli faggade yo faggo ho moƴƴi so felli addude addu ho moƴƴi ko wana rondade jaha neɗɗo raddani yimɓe neɗɗo ɓe ganda ni ñanen ko ɓorni ko woni elle kisu elle mara iyade an e hoorema jiɗmi wiidemo an e hoorema idi wasde teddinda men par ce que so wonti neɗɗo ara ya ara addu ɗum e jibnama ma anani wi ɗum yo ɓorno ko timmi yo ɓorno o moƴƴi ko timmi elle mbimami elle non papa andamo rek okay mbiɗa ɗum andude ni mais il ne s'agit pas de kanko commune an pour weltinde mi mbaɗɗa oɗon soirée Mamadou aɗan jiɗ wiide ay hankadi ay oɗo débat waɗi feere dartinimo par ce que wona ɗum noddirnomami ko juste ko yidde wiidemo ya waɗ feere change a jaɓɓal ma joguiɗa ngal waɗ feere change a jaɓɓal ma ngal ko ɗum jiɗmi wiidemo anani mi nani message ma mbiɗa kam société ma an entreprise ko entreprise ma an donc firti min o hayso woni toon peu importe ko mbawmi représentude je suis un simple employé et ça c'est important à retenir papa aussi merci vraiment c'est pas Kumba min mbeɗa message natude suudan mbatta heguel kalama ngol inchallah on est pour toi bien merci oh arandine ramat haala pular no mbiyama haalan haale hikka jabto e mawɗi aran mina meeɗa wiide kam konngol kala to mbiɗa ham umbaɗen sa wi kam daro mi daro sa wi kam waal darade mi waala darade sabu min ka nenam kono kam ko wawa wonde nerama an aɗa andi ko mbimami ko te sa jaaɓi jooɗa tan a jooɗima hoore ma andu ko jinmi ko walla ko jimmi haalandema ko arani wonata wonani ronki wonde ko an sali ɗum wona sinno aɗa wanno ka ɓiyam ka sehil maymunam somi ƴetti feere mi fewji feere mi haalde ma wonde ya ar momtanami gonɗam gittanami mettam gittanami caɗelam redam ndu ne heewi hebbin ɗum ko mette ma yante am kono oɗo amadam ar difto haqqille ma an noon dangama yoolima neramadou ana min amadou wade kam diftade hakkille mboɗo jogino e ma jikki noon kadi hannde mboɗo jogui ma jikki e yakare mboɗo sikki nde mbimami ya yiide jaganayi ma sa lelima a muɓɓi guite ma a miijima haalam mboɗo sikki e nder miijo ma artu em saabu an a yiɗa ko mettimi a yiɗa ko muusimi a yiɗa hay saha goto mi yeewe ɗum noon sa ari a ɓadimamami a woni joom suudu amadam mi jaggirtama ka ƴesam jaggirtumami ka ɓiyam saabu min ala ko pondumami mboɗo sikki noon aɗa wawno jaɓande neɗamat mina meeɗa kam wiide hunde wat ha calimi kono min komi kalfaɗo te yidde andindema ka meeɗa andude e mi to gomi ɗo komi jamaɗo mi nanani komi jamaɗo te mi arindo ñalawma yidde haalandema ka ɗon haala mi keɓani haalde ɗum jaami wona wonde mbaɗa sallinima ko yidde andinde min wonko gonmi e dow muɗum ka ƴamaɗo komi ƴamaɗo ko ɓooyi tegal ko ɓooygal ɗum fof ko calorɗe wona calorɗe min noon mi heccanima mi jibine wallahi mbiɗa andi kala ko pewjuɗa e nder min mboɗo andi pulaar ne jogui konngol suko lelo yiyata suko daro yiyata mawɗo lelo yiya ay peeje ma ɗe pewjata ɗe hedde majje annene mi sikkuno tan an mi wawa dañde caɗele ka cukalel ni kono mboɗo sikkanno mboɗo ɗaminoyma e feere kono ha hande ala caɗele ɓayde ko noon jiruɗa allahumma salli ala alami salaki kono mi wawa rukude ma ko geno fodani se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani it go le caɗele kallo ɗeɓalɗe en jibri kam to en heewi probléme aji est ce que min hakkille miijo parfois est ce que ala waɗa ɗo walla ni affaire uji
Viga ga min Afrique mi kemandum ga. Mais en hulbini de. Yi mon amour. Gallo wana antan hawi. Min ga kum naj. Awana hawi min mi naj. Genre mère no wodi comportement ko jonno wonirni. Maymuna aussi que jonno wayni. Min jonno mi faman gallo haydara. Fama parce que départ on a ni wala. Fon hulbini. Da en même temps que dal hala mero. Mero. Mais anda ko ne dum mais dal Afrique kiw di jam modum genre mi famara kanko woni problème mako wala holko badda an to mi tinani dum do fof mi nani hagilam bel manda min ko badat mo sana jam hendu bumdu min heda la badat mo ko nena en tout cas faut te dindam be faut respecter dem te ko dum wonata ko nem te min keti war kam job no be andi ci comment deuxièmement keti so wono ko banda mo halam parce que kam to hal kon hal bis donc je que dum problème mo tigedi sali mi famum sed a fami joga bingel o joga tanirade tabbo dum wel mis Allah hoddiran ko bawda hen mano ko ci dewe jude Allah onko woni tanirade wawi yidde sax yummo e ba to mashallah alhamdulillah ko dama fo mbadi on halka tigedi bur kam hawti kumbu gor kumbu se mem kumbu gor kumbu tokse mère dal no dikam amot jëm bara kumbu deuxième femme wallahi do wi kam jëm bara kumbu deuxième femme de am hot ko fu bara deuxième femme wala ni wala na dum nen anen deuxième femme hakko ne me kumbu c'est bon halka gasi no gasani c'est bon halka no non so quoi c'est wala deken ko yahanno ko artanno ko foko ni ko mu jiddo nan de galle mon ala ko kale wala no jikere ala jikuje rew pat min ma ke complice uti en boyidi ala foko en badde afam ala ndi do afri ala min wali tadum ga donc ala andi kam ala mi ko woni capable wadde kam wawat donc kanko haali kam haal kumba haal kumba tan mais girum resno dum kum ko vumi dum bimi an budi andude yumma kalko wawi wi so imam o ayi resat mo ala foto mbara joholde so resat mo holde so an anti ko an e makko assalamu alaykum aso gonda do afay kiram namata warna nen kiram hakuna min ma tabi ala ligor tan bernde kiram men ala e dara fe wara min affaire intéressant kam min di kumbu mi haali mom bon yo ando place makam même temps min ma wa wondiga parce que ko petit serum donc wa wonde awon tafon to so non to mon da ko sonal ko nyune afani dum har jidi pama di affaire fofu c'est des choses ngana ma ben nak bima halan wi kumba nan no do ma yaaje wi kumba ma waram liberam sundu won ayo nganda way ala funto hore ma derbe kay malam ala kum fanni ngoy ran ko zo kum ngana min jodi mi hammi pamdi halka wala no hajil mum ga dala way do on mo se ande mi do wali kiram ko waw njo hebani poftino ande bernde hiri ladende bernde hulani hirtiko beltino kodo kanga soinara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoitati gili pidima to ke gili kadi girodana de Maria